Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde juurade yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Oɗo gorkajo kucciɗɗo e mon ɗono ngoɗo photo ko o woni Yaya Ly Kaolack Sénégal mo nantono. Kewɗo haala o mon ɗon mo andano mo andamo kadi mo yiyano mo yiyamo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hande noon woni le 30 12e mois 2024. Janngo so Allah hokki en tawede yo en tawe wona 31 12e mois 2024 hitande maaya. On jiiɗum ɗo kaɓorɗe ɓooyago keɓɗen ɗe e ballal Allah e jurumndiruji muɗum e jingere muɗum faade e meɗen. Ko jawdi noon heeɓi ɗum wona goɗɗum, ko jawdi addi ɗum ɗo yettiɗo woni ɗo. Ene gollodira e moɗon jamma e ñalawma gila 2016 4e mois 2016 ha ñalawma hande oɗo ene wiye 30 12e mois 2024. Kalde pindon e sembe Allah oɗen jiyamo omo ara e moɗon, omo gollodira e moɗon ala jamma ala ñalawma. Hayso sellani on kattatakomo e moƴƴere Allah e sembe Allah e ballal Allah faade e moɗon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Noon hitande nde nana gasa, ɗum ɗo kam heɓama hitande nde ɗo jikku golla hen e kaɓɓorɗe keɓaɗe e nder yolde he. Wadde eɗen ñaagui Allah hitande hesere arore nde 2025 yo Allah sowane en kaɓorɗe garoje e sembe e kattanɗe e bawɗe e nandirde e famodirde e ɓeydare to amon to amen to kala julɗo. Nde wonno ko Allah woni ɓeydowo, Allah woni cembinowo. E ñaaguima Allah yo sellina o sembina en o yaña en ha yaaja. Amin gandi goto kala e mon e wadde hen darde mum fodde mum. Juuɗe noon potani, juuɗe potani, kono yo himmeji mon gone golle jahoje ɗe. Amin gandi himme mon ene hen, yidde mon ene hen, kono jingere noon yo yentu hen. Jingere yo yentu hen. Ɓe noon e Facebook, ɓe noon e YouTube, ɓene dente goɗɗe ene garana ene naftoro ko rendo rendi ko watte ko. Ɗum noon yo rendo rendu walla golle jahoje. Hoto hay goto yaw hen hoore muɗum funnangue hirnangue rewa worgo. Goto kala tellito hen waɗa hen anda kañum waɗana ko hoore muɗum. Ɗeɗo golle son kalanama no mbaɗirte koye nder tampere e tampere, ñalle hen hiire hen wone hen. Ene yetto on e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. On ganda no gollirte, kala ko golla hen arton en laaɓi cer yetto on keroɗon kennoyon. Ɗum ko ballal Allah e sembe muɗum. Ɗum noon mbaɗa erago faade e moɗon, erago ton haalatonogo jamma e ñalawma, ko ngare balle, ngare jingue. Goto kala andi no arirta ene jingirta. Kaɓorɗe nanɗon oɗon gandi ɗo jeeyete coodon nuldon walla jawdi mon nuldon min ƴeewe ko min coodi cooda min cooda min pawɗo golle men mbaba yarude yeeso. Golle ɗe ɗo ko golle on jii nanɗon foto ngal ɗo potmi hanki ha ngal ɗon foto ngoɗo hanki potami on ha gandon 2024 en gollima. Heddi ko 2025 en tawi oko sembe ɓurɗo mo rokkuno en e kattanɗe ɓurɗe rokkuno en
e miijo e haqqille e gandal e fahamu ɓurɗo mo rokkuno en. Kala min piini amin mbaɗa ekkoji, amin mbaɗa wittoji ngam tan addande on kono nafa on, kono nafta on. Kala min piini amin jaha amin ekko ƴeewde wittude e ɗaɓɓude ko on ganda ɗon jiyataɗo woni. Amin daanga toon, amin paya toon, amin gaddoya, amin pewna, amin gaddana on. To jangde pular amin gadda, ala koye Qur'an arab amin gadda, nangitade zurluji e geɗe goɗɗe amin gadda, e jangɗele goɗɗe ɗe ganda e nokkuji goɗɗi e nokkuji goɗɗi e goɗɗi, e neɗɗel gotel jahoyel en renda e rendina adda on. ɗum noon wadde on ganda ɗo woni o mon ɗon huccita e moɗon ko musidɗo mon guiɗo mo saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal mo non tañen fof yo gare gadde o moni ɗeɗo guite aɗen ɗon ko o woni Yaya Ly Kolo Sénégal. O salmini on, o juurima on kadi janggo 31 talata alarba wona premiére wadde goto kala hesitina darde muɗum. Amin jetta noon goto kala e moɗon, amin jafnino goto kala e moɗon, amin jaafo goto kala e moɗon. amin mbiya yo Allah waɗa jarlaɓe yaafaɓe tawa ko tawi sahaji kewɗi tawa eɗen jiyodira, eɗen nanodira, eɗen kalda. ɗum kadi ne moƴƴi. cellal kewgal wona e meɗen, arsiga jaajƴo lombo e meɗen, diine kewɗo, cellal bawgal gondude no Allah wi o waɗire noon, kadi waɗa kawral e belde hakkudeji meɗen. dendagal ko wiyete rafiji iwa ha laaɓa, sembe lomto. dendagal rafiji jalta ha laaɓa, basa yalta ha laaɓa, arsiga jaajƴo lomto ɗon. amin mbiya on oɗon jarlo, oɗon jaafo. minen ga min jarli, min jaafima. o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. dental diina noon ɗo wonno woni heɓe cikki ngal uddani. wodi noon koko waylo waɗi. dental diina waɗa banggue, dental journal waɗa banggue, dental pular waɗa banggue, dental jangoɓe alkul arab waɗa banggue. sernda an noon garowo o ƴeewa ɗo jiɗɗa jeeyede hen kalanamin, min kalama serɗiji muɗum, ƴeewa naata gollanɗa. ni woni 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly jiya wasabo gara ƴeewa ɗo jiɗɗa wonde hen. min kalanma sarɗiji ɗi aɗi belma naata, a yiɗa gaccuma ndeeƴa. ko ni woni alhaali wona goɗɗum. ɗo kadi kaɗɗen hamin hande kadi nde wonno lewru hitande nana maaya, min gara min kalda e moɗon, min ciftino on golle men jahoje ɗe ene fof ndendiɗe, wona yaa goto jeeyiɗe. ko rendo rendigo, ko rendo rendigo, wadde yo rendo walla yaadu ndu. wassalam.